Jam hiire mon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe, sehilaaɓe, dingiral jamma bela. Allah yurmo musidɗo men Jalli, yaafo ɗum, kanko e denndaangal maayɓe juulɓe. En ngarii haa hannde jokkude ɗo deftere nde ngonnoɗen e dow mum, wiyeteende Pittaali Mayra, nde mawɗo men Yero Dooro Jallo. Tawi ngonnoɗen koye Yannge Sule Boolo, yirlooji naalankooɓe, jimi mumen haa e fassiraali mumen. Eɗen naatana ɗo nde ɗo yimre Aduna Waylo Waylo. Aduna Waylo Waylo. Jamma mbayrunoomi e ndii leydi, ko jafanuuji baañi e dow laddeeji amen. Ŋormaali duule e kartaali yimooɓe. Maje looci soggooɓe ƴiiwoonde na toɓoya. Araaraayi timpini e dow weeyo amen. So ndunngu ariino, duule cukka tekka haa cudda weeyo. Ɗe njoowotira haa wayno dunndu dow kelle toowɗe. Duule mbelta ɓadoo leydi haa ñuumbotira e leɗɗe. So toɓo toɓii, marmalle caama gila caayaani. Caalli pusa haa ilam ŋabboy dow jeeri. Fijo daneeji walñitannde anndoonde. Kijaali gabi e oodaali noodi e nder caalli amen. Hello bala e sakkaani gerlal e nder coyle amen. Hanki to dow jeeri amen ko ngenndi poñɗi duumaali kulle. Jambali e ñiibi, edi, jinki, tewdi e daari, kolomi e koobi. Haa goram. Aduna taggi ngooɗo hello neesu, resndi ɗum taarik. Ɗee ɗoo kulle keddiima e jukkannde daari. Kono holko wayli mbaadi leyɗe amen e laddeeji men? Mbele ko keneeli mbatti taarnude duule na toɓoya leyɗeele goɗɗe? So en ngartii e ndee ɗoo yimre, mbiyen ko enen mbeltindii, ladde men boni, leɗɗe men ngasi. Yooro bannge, jammbe e petilaaji men bannge, haa kulle e leɗɗe kuuɓi. Te ko yurmeende leɗɗe e kulle pooɗata duule ngara toɓana leydi. Kono yimɓe men tinnaaki e lorde leɗɗe e yurmaade kulle, haa duule ndonki leɗɗe ɗo njofi walla ɗo ñalli. So en lorii leɗɗe haa laddeeji men cukki, toɓooji ngarat. Nde wonnoo alaa heen ko mbaɗɗen, en ndartinaani jammbe e petilaaji, kadi en loraani leɗɗe, en njurmaaki kulle. Ko ɗum waɗi en ceeraani e caɗeele e mbaadiiji ceerɗi. Ceediɗen e gite men yooro e sooño no mbadda adaa yettaade. Ndeke ko jeereende fuɗɗii hokkude en yeeso mum yoorngo ngo yurmotaako. Ndeke bewre tagooji fawii koye toɓooji. Emin njoolii e bewre mawnde, min tinaani, min maataani haa toɓooji ndartii. Ndema jeeri, ndema waalo, calti yeñcinde nguura. Ko ɗo noon aduna findini min ngulɗam jaw, sulmi min gonɗi amen. Jawɗeele maayi haa alɗunooɓe mbaasi irduɗe e jaɓɓorɗe cuni. Burdi e penndirɗe kesni. Aduna ɗeɓi ɓoortude wutte teddungal e daaɗe amen. Neeɓaani min ceedi seteeji yimɓe feranɓe teeruuji na njeewe warñeende mumen. Min njii tuddule eggiyankooɓe abbiiɓe e durngol ɓe ñiiɓata. En naati aduna waylo waylo, en nganndaa ko ngolleten. Aduna keñe keñe, en nganndaa to paaɗen. Remooɓe ngoppii coyle mumen, awooɓe ƴeŋŋii jawli e laaɗe mumen, carii e leyɗeele, noppi kewtii nanallaaji, to weli, ga weli, to ngonɗaa heen fof ɓuri mettude. To bannge jikkuuji hanki, ko yimɓe ɓe tooñata, kulata, ngujjata, penata, ngoofataa, ɗawataa, dariiɓe e laabi peewal, ɓooriiɓe mawmaw, dariiɓe ne njokka enɗam, daraniiɓe nuunɗal, ɓe pirtataa aadi Allah. Hannde en naati aduna waylo waylo jaawɗo teppere. Kono ko waylinoo fof aadee ɓuri bonde waylo. Gila leƴƴi naattondiri, ina njillondiri, jikkuuji kesi paggitaa. Ko heewi e ɗiiɗoo jikkuuji men moƴƴi guuranooɗi hanki kedditiima e jikkunde daari. Heddoraaki ɗi so wonaa ɓeen ɓe Allah walli. Ndeereeru ɓurtungu ina jeyaa e jikkuuji keewɗi paggitaaɗi. Njiyaa neɗɗo na feewni ɓanndu mum e comci mum haa weli yiyde. Omo juuli e mbelndi maaro e nebam e teew haa tiinde waɗi annoore. Mo anndaa mo fof wiya neɗɗo Allah ceniiɗo neni. Kono ɗum fof e waade mo noon, kala wutte fof mo dooñorgal ɓoornotonoo, omo fawndira heen ɗiɗi walla nii tati. Kaawis Allah. Kala biiɗo fini, watta fende e fefindaade, no fewja no fanndiniri kaahe jananɗe. Mo fenataa fof, ɓe tuuma ɗum wonde ko neɗɗo mo finaani. Miin noon, mi anndiraano fenaande e ooɗoo daraja toowɗo. Nganndunoomi ko fenaande na usta neɗɗaagu neɗɗo. Ɓe mbiya no jawdi dañiraa fof ina moƴƴi, so ndi heewi tan ndi dagoto, sabu o gollaɗe mayri ko moƴƴi. Ɗum holli ko ɓe, no ɓe ndañiri fof, no ɓe ndañiri jawdi fof, yo ɓe ndañ tan. Sabu ko weli Allah ko nattiiɓe sabde. So laaɓal e peewal e nuunɗal, ɗum fof nattiiɓe sabde. Ndeke sikki alaa, ko waylinoo fof aadee ɓuri bonde. Jamma mo yejjitaaki waɗi, gasi, weli. Ko jamma njalniika, balɗe ɗe haaliyankooɓe mawɓe njimata. Ko aan woni jamma cakkitiiɗo e pijirlooji yanngeeji ɗi. Nde weeti yo mbay ɓe ndammbiri, ɓe ndawri guppuli. Foddeeji fof mbaɗa haa timmi. Joginooɓe njuɓɓudi golle yannge ɓe fof ngari. Ɓe kolliti Arɗo Samba Sadio wonde denndaangal golle ɗe ndewi laawol, hay huunde ŋakkaani. Ñaamde heewi, weli, hoɓɓe fof njaɓɓaama, teddinaama, mbeltinaama, alaa fof ɗo luuri e fitinaaji mbaɗi. Arɗo Samba Sadio yetti kadi no feewi denndaangal hoddiiɓe e denndaangal gure garɗe tawtoreede, haa teeŋti noon e adduɓe heen ballal. Caggal ɗum, o yetti seteeji gummiiɗi caggal leydi ngari renndude maɓɓe weltaare. O yetti ñeeñɓe darinooɓe e welnere ɗe fof, gila e naalankooɓe yimooɓe, e amooɓe, e simmbooɓe gaaci, e haalooɓe jalniika, e wammbaaɓe kam e awluɓe. Kamɓe fof eɓe njettee sabu ɓe mbelnii renndo ngo. Tuggude e ooɗoo waktu mo ngonɗen, arnooɓe tawtoreede ɓe fof tonngitaama, eɓe tawoyi jam e cellal. Ɗoon e janngo mum, hoɓɓe fof mbayni, pooti, ɓe mbeltii sanne. Heddii ɓesngu Demmba Sadio. Ɓeen ngonti ɗoon lewru ngam anndondirde e banndiraaɓe hoddiiɓe, ɓeen ne kolla ɓe pine e aadaaji renndo mumen. Boolo e Sadio ƴefti kuɗi mumen no mbinnda. Ɓe nganndi ko woni cattidiigal e jonngu. Ɓe nganndi denndiraagal e leƴƴi mum. Ɓe nganndi ko woni saali e poɗɗo nanngude saali, e denndiraaɗo poɗɗe semmbude, muñde. Ɓe nganndi jettooɗe denndondirɗe. Ɓe nganndi kinɗe leñol ngol, hinnde fof holi darnde mum e renndo he. Rimɓe e ñeeñɓe, hinnde heen fof ɗo darii e golle ɗe heerori. Ɓe mbinndi aadaaji dewle e aadaaji njulliiɗi. Sadio weltii haa wiyi enen ɓuri tuubakooɓe alɗude pine. Boolo wiyi, ko e ngooɗoo renndo mbaɗanmi doctorat am, hitaande fof ma mi arga e witi. Kono hannde Himmeeji amen ko waawde haalde Pulaar celluɗo. E nder gonal maɓɓe ɗoon, Boolo Demmba yurmaaki doole mum, woowaaki semmbe mum. O una, o ƴooga, o defa, omo golla kala ko pullo debbo na golla e nder suudu mum. E nder gonal maɓɓe toon, ɓe tini yimɓe ɓe no njiɗi ɓe goonga e goonga. Caggal ɗum, ɓe kebli, ɓe kooti Farayse. Sadio nawori e debbo mum. Yo mbay ɓe ndammbitiima, ngarti Farayse. Ndeen ɓesngu Demmba Sadio yehi Senegaal, dewle sukaaɓe ɓe kumaama. Ɓe ndambi, ɓe ndammbiri e jam e kisal e paamotiral. Ɓe ngarti Farayse. Suka gooto ne wiyee Paate Kodda Caam, kanko e Sule njanngidanno gila eɓe Ndar haa Université Sorbonne. Nani Sule en ngarti ummoraade Senegaal, o yehi salminoyde ɓe. On jamma, kanko e Paate Kodda Caam, ɓe mbaali yewtude nguurndam maɓɓe gila ko ɓe sukaaɓe. O fillini Sule ɗo rewdunoo e Abul Kayri, tuma nde ɓe mbaɗi ɗanngal Sirif e Almadda. Sule jali haa tampi. Ndeen ɓe pini subaka, kamɓe yimɓe galle ɓe fof, ɓe ndawi juuroyaade yanaande Demmba Sadio. Ndeen ɓe njettiima, ɓe njiimi e yanaande he, gooto fof na duwo. Paate Kodda yimi ɗoon ndee ɗoo yimre, o inniri nde Ndeke Pullam alaa ɗo. O wi, ɓe kolli mi yanaande Pullam, ɗo duusooɓe maayɓe kaaɗata. Yanaande woɗɗo abbe, yo Allah yurmo Pullam. Yurmeende heewti ɓerndam haa gitam njuuri ngonndam. Nguurndam ko nanndo dewgal, maaygol ko nanndo ceergal. Ko nelnooɗo wonki nodditi, yo juuɗe moƴƴe njaɓɓo ma. Ndeke Pullam alaa ɗo, Pullam yaɓɓi e ŋabbirɗe weeyo, naati e mbirniindi Joomiraaɗo. O yaroyi beeli Kawsara to muuñaali maleykaaji. Yo yurmeende Allah yaajane ngonda e nelaaɓe kala. Ndeke Pullam alaa ɗo. Ndeen o joofni yimre nde, o ƴefti konngol e Farayse laaɓɗo cer. O woni e haalde ɓure Demmba Sadio. O wi ko adii fof, oɗo jinnaaɗo men leliiɗo ko jiyaaɗo Allah moƴƴo, juulɗo, jiɗɗo njuulu, jiɗɗo Allah, kersoowo Allah, kulɗo Allah, jiɗɗo sukaaɓe, jurmotooɗo miskineeɓe. Seede mum ko emin njogii, o wi seede mum ko emin njogii e lekkol amen yimɓe 10, aljuma fof ko galle makko min ngottoytoo. Omo hokka min kaalis, o soodana min defte e kayeeji. So arii lekkol amen, cikkataa ko kanko jibini minen fof. Kono fof dey ko sabu korsa makko e Sule dariiɗo ɗo o. O heɓɓiti o wi, Sule, a yonni, a moƴƴini hakkunde ma e ɓesngu bappaaño ma o, kono a waawaa yoɓde Demmba Sadio. Yo Allah waɗ mo e yurmeende mum. So tawii ko oɗo mari hamborgo, o naati hoɗande ko yeesam. Min cikkuno ko Baaba Demmba wayli jikku mum walla yeeso mum, kono ko mari oɗo wonti neene e nder Saint-Louis hono Ndar. Kala ɗo Baaba Demmba nanngunoo min, neene mari nanngi min ko ɓuri ɗoon. Mbiɗa anndi neene mari ko paaytuɗen. Ko miin Boy Satan, cukalel seyɗaane, kirannooɗo waɗande on magooji, hono tiyaataaruuji, samedi fof to Ndar. Mari ndaari mo tan wulli, jooɗii e leydi, woyi. Tan Paate doƴƴi, tan woyi, kamɓe fof ɓe ngoyi. Ɓe kooti galle maɓɓe. Mari wi, mi faytiino ma haa laaɓi, kono mi siftoriima. Ko min ngoni Ndar ko fof, ko minen ngondi. Sule kam ko ɓinngel am, wiyatami ko gorgol ina hersami. Min ne mbiɗa hersa mo, ngonmi gorgol makko, o woni ɓiyam. Kono oɗo Paate Kodda Caam ko ɓiyam, ko sehilam, ko baawɗo jalniika, ko mi wiyam jalniiɗo. ummi o yaltinoya albumaaji makko. Sukaaɓe ɓe fof noon fotooje mumen ina heen. Sule en, Paate en, kam e wondiiɓe maɓɓe woɗɓe, ɓe ɓe mbaɗdatnoo magooji gila ko ɓe sukaaɓe, eɓe njaara e duuɓi 15, 17. Mari heɓɓitii wii, "Paate, to ngonnoɗaa ɗiɗo duuɓi fof?" Paate wii, "Miin e Sule naatdi leydi ndi. Min njanngannoomi ko Marseille. Ko hikka ngarmi ɗo e Paris, mbiɗa jokka ɗo jaŋdam ɗo e Sorbonne." Boolo dammbiti ƴefti reedu. E nder dammborde he, Boolo hoyɗi mboddi mawndi mbaɗndi koye keewɗe na naati e reedu mum. Koyɗol ngol hulɓini mo no feewi, findini Sule, fillini ɗum koyɗol ngol. Sule wii mo, "Lelo so weeti, kaalanen baaba koyɗol ngol." Ndeen weeti, ɓe kaalani Samba Sadio koyɗol ngol. On wii ɓe, "Ɓikkon am, so Allah jaɓii ma on ndañ ɓiɗɗo gorko." Boolo wii, "Cikkannoomi ko ñaw jogori yande am." Samba Sadio wii, "Wonaa ñaw, ko ɓiɗɗo gorko joom ganndal hoore." E nder pewfewe he, omo heewi koyɗi no feewi sanne. Waɗi sahaa neɗɗo ari e makko e feɗaani koyɗol, wii mo, "Wota ñaam so wonaa ko defaa e galle he. Wota yaa jeere, so naange mutii, woto yaando e mbeddaaji." Allah reeni mo haa lebbi makko timmi, o jibini ɓiɗɗo gorko, ɓe inniri mo Demba Sadio, kono o lolliri ko Petit Demba. Nde Petit Demba fuɗɗi waawde haalde tan, o feññini wagayaagal ɓurtungal hakkillaaji. Ɗo adan ɗo, yimɓe galle ɓe ngoongɗinaani ko Boolo wiyata mo haala ko. Kono nde ɗemngal ngal laaɓti, ɓe nganndi tigi ko kanko Petit Demba haalata. Waɗi sahaa Sule e Boolo na njehi salminoyde sehil maɓɓe Paate Kodde Caam, ɓe nawori Petit Demba. Ɓe payi artude, Paate duusi ɓe haa gaar Laaɓe. Ɓe njetti, ɓe ndarii seeɗa tan, Petit Demba wii, "Neene, en njolataa e kaa ɗoo laana sabu koko njanowoɗaa." Boolo wii, "Sule, heɗo ko suhuño haali ko." Ɓe naamnditii mo, o wii, "Laana ka yanat ɗaa." Boolo wii, "Sule, a nanii ɗum? Tawde o haali kadi ko haali ko, ngoppen laana ka, njoliyen e oto." Ɗo ɓe ndarii ɗo tan haa laana ka ari, kono Boolo huli jolde makko. Ka duppiti, hay wagooji caggal ɗi ndirnaaki tan, hoore laana nde taati, ka yani, yimɓe heewɓe maayi heen. Kamɓe Sule en, ɓe keñi, njalti gaaro. Boolo na siñña, na gergerta, gite na puttini e kulol njomu laana ka. Paate Kodde Caam ndaari Petit Demba na fija, elle alaa ko joli. O wii, "O ko taanum nguumeeri, lelo yiya." Boolo wii, "O sukuña kay fadata lelaade. Te ko yiyata tan ko bone. O haalata tan ko musiba. Kadi o deƴƴata. Jooni mi hultii heɗaade mo, mi hultii heɗaade ko haalata ko, sabu haalullaaji makko ɗi ngowni fittaandam, njiiɓi hakkillam." Sule e Paate ngoni e jalde Boolo. Boolo wii, "Mi gaajaaki dey. Mi natti suusde wondude e makko. Welni nguurndam ko kumpa. Kono huunde fof aɗa haala deƴƴata." Sule wii, "Tawde Allah waɗaniima kala ko ina ara, ɗi ina tina, tintin ma ɗum gila araani ndeentoɗaa, aan kay yettu Allah ndeƴƴaa. Koddiran en njoliino e laana njanka ka." O wii, "Koddiran en njoliino e laana njanka ɗo ka." Boolo deƴƴi jaabaaki, kono fittaandu ndu na fuɗɗo deeƴde. Paate Kodde wii, "Boolo, yettu Allah, nganndaa noon cukalel baangel ni jogaade dokke Allah, ko ma reene haa mawna, so wonaa noon kunuɗe keewat e mum." Ɓe tinaani tan kadi, Petit Demba wii, "Baaba, sehilaaɓe ma ngari, na pada en to galle men." Boolo tappi mo hello, wii, "Deƴƴu, so a haalii ɗo konngol, mi taƴa ɗemngal ma." Sule wi o haali goonga, sukaaɓe am wonɓe école militaire mbino no ngara salminde galle men. O heñi, o noddi téléphone, o wi arɓe toon ɓe yo pad min, emin e laawol, min ƴetti ko taxi. Sule en ngari, ɓe tawi ɗoon sukaaɓe militaire uji ɓe. Mari Hamborgo na jogii banndiraaɗo gorko, baabiraaɓe maɓɓe njiidi yumma e baaba, ko inspecteur police nanaaɗo e cuusal. E oon sahaa, hakkunde maɓɓe e yeeyooɓe dorog ummotooɓe to Italie e Espagne, no wuli jaw. Kanko inspecteur Maurice, omo heewi arde, o salmina Mari en, haa o woowotiri e Sule en. E nder ɗum, goram o horsini Petit Demba, o watti so honki damar galle tan, Petit Demba doga jaɓɓoo mo. Kala nde omo ara, wooda ko soodani ɗum. Waɗi sahaa inspecteur Maurice honngi damal tan, Petit Demba dogi, naatoyi nder suudu, o uddi. O salmini tan, o wi to sehilam woni. Ɓe mbi o naatoyi nder suudu. Boolo ummi noddi mo, o sali udditde. Sule ummi ari wi, Petit ar, tonton inspecteur ari. Petit Demba wi, baaba, ngoppe o yaha, o ko baroowo yimɓe jooni jooni. Sule wi, ko ɓeen yimɓe ngoni? Petit Demba wi, ko groupe de bandits na tambi mo damar galle men. So yalti, ɓe mbara mo. Sule wi, ɓe mbara mo ɗo e damar galle men he. Petit Demba wi, ko kanko warata ɓe kamɓe fof. O ko neɗɗo bonɗo. So mo yalta galle o, hoto nduuse mo de. Sule arti, ñoomndi Boolo ko haali ko, ɓe njooɗi seeɗa tan, inspecteur wi, tawde sehilam jaɓɓaaki mi, mi yehi. Hannde min keewi golle. O wayni. Ɓe ngari haa damar galle tan, o wi, kaaɗe ɗo, boowal ngal no ɓuuɓi. Uddude ɓe baafal galle fof e nande kelle matriyesuuji na pella. Feewnooɓe meddaaji na ngasnoo ɗoon ngaska, inspecteur naati toon. Banndiiji cikki ko piɗaaɗo omo yani, nde omo jogii fetel bonɗo. Nde o marɓotoo e nder gaawol ngol, omo softori fetel beltannooɗo e raŋalde makko. O wari heen nayo, o gaañi gooto, o heli juuɗe mum ɗiɗi fof. E nder ɗum, o noddi police centrale. Hono hojom police e pompier-ji, ambulance uji ngari. Boolo e Mari e Sule tawoyi Petit Demba nder suudu, eɓe ngoya, ɓe nganndaa ni ko woyni ɓe. Caggal ɗum, ɓe mbinndi ɓataake faade e jinnaaɗo maɓɓe, Samba Sadio. Ɓe kaalani mo ko ɓe teskii e haalullaaji Petit Demba. Gila ñande ɗemngal makko fuɗɗi laaɓtude e haala, kala ko ina jolana ɓe e renndo, omo humpita ɓe gila ɗum araani. Kala ko meeɗnoo haalde, ɓe pawi heen gite maɓɓe. Ɓe limti kala ko meeɗnoo haalde waɗi. Samba Sadio ɓooytaani, jaabtii ɓataake Sule en, wi woto ɗum hulɓino. Ko haalata ko bonnantaa mo, bonnantaa on. Boolo yo addu cukalel ngel Senegaal, mbele e ngel hippee. Boolo hebli, nawi ngel Senegaal, woni toon lewru. E nder ɗum, maam makko Samba Sadio hippi mo, wi so dañi duuɓi 40, ganndal ngal artat, o watta haalde. O reentini ɓe, o wi ñande fof ko njiiɗon o sali huunde, o tiiɗi heen e calogol ngol, hoto mbaawnee mo, sabu o haalata kono omo yiya. Ko ɗo Petit Demba deƴƴi. Ɗum noon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe sehilaaɓe, ɗo kaftan haa ñande wonde so Allah jaɓi. Allah jaaraama, on jaaraama.